Tafadal, tafadal. Ɓuɓɓinane en ɗon micro o. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen jarna mo, eɗen weltano mo e dow denndaangal neemaaji makko e moƴƴereeji makko e ɓure makko e yurmeende makko e teddule makko. Eɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko, mo Allah suɓi, yiɗi, ɓurni, hooli, nuli. Eɗen seedanoo mo yottingol nulal ngal, timmina, totta hoolaare nden, laaɓana mofte ɗen. En toro Allah e juule kañum nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yo juulu e ɓeynguure makko nden fow, o juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, o juula e kala jokkutuɗo laawol maɓɓe ngol haa ñalaande darngal. Allahumma amin. Musidɓe julɓe, haa hin hiɗen kontina alluwal meɗen ngal ka firugol deftere Allah nden. Hiɗen e cortewol ɗimmol ngol e tartib mushaf on, baada suratul Fatiha, suratul Baqara. Hiɗen fewnditi e fewndo ka ñaawooje fii jawle ɗen wona e wooleede. E darsuuji meɗen feƴƴuɗi ɗoo ɗin, en yewti, en rewi e aayeeje ɗe hino yewta en fii jawdi ndin no rerɗina okkugol ngol, dokkal ngal, tottugol haqqe jawdi ndin, totta haqqe tagoore Allah nden e jawdi ndin, ɓay ndi jawdi ko Allah jeyi ɗum. Jawdi ndin ko Allah jeyi. O waɗu en lontinaaɓe e muɗum. "Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi." Ko en lontinaaɓe e jawdi ndin. Mo bee meɗen yeri ko Allah jonni ɗum kon e muɗum, o waɗiima lonto e hoore lonto makko e ndin jawdi ɗon, kanko jeyi. Jooni non ko o jeyi kon, o ñaawa e muɗum ko o faalaa. Ko ɗum waɗi o taƴi hen geɓal, o wi'i ɗum ɗo ko zakka, ko farilla, mo bee ko ittu, tawɗo sartiji ɗin timmi e hoore muɗum. O wi'i yawti ɗum ɗo mo bee yo waɗu moƴƴere nden no hannde kadi, nafqu, sakko, ƴettu jawdi ndin ardina yeeso. O rerɗiniri en ɗum nooneeji buy. Nde tawnoo noon huunde bee haray ko moƴƴino e muɗum, ko boni kadi no e muɗum. O yewti en e yoga e piiji bonnayɗi ɗen dokke, ɗin sadakaaji, ɗin zakkaaji ɗi waɗeten. E sabu jawdi hino tuunira ayn mayri on, noone mayri on hara no tuuni. Hindi tuuna kadi sabu laawol ko ndi ɗaɓɓira kon. Misal jooni wano coggu kosewi, ko harmu ɗum, kosewi ngi kañum tigi ko harmu ngi. Wano jawdi ko heɓori riba, masalan, e no ton hara, no ton ko harmiri, e no heɓori non, wano ɗaɓɓira ɗum, ɗum riba. Aslu ɗin mbuuɗi ɗon, ɗum wonaa ɗo harmunori, kono a rewi laawol bonngol fii a heɓuɗi, a heɓiri ɗi laawol bonngol, ɗi boniri sabu ɗum ɗon. Jooni non, ɓaawo Allah yewtude en bonnayɗi moƴƴereeji ko waɗeten kon ka jawdi, ƴettude e wowlutugol ngol, ŋurmira, yennitira, mantorana, waɗana ɗon, lorrira mo, haa hewti e okkirgol fii yi'inagol e fii naninagol. Jooni non, Allah no yewtude en ɗo wondema yo en laɓɓin jawdi meɗen ndin. Ɓa Allah o jaɓataa si wonaa ko laaɓi kon. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah ko laaɓuɗo, o jaɓataa si wonaa ko laaɓi. Jooni non fii yo taw ko ko woni noddude ɗo yo en okku mo sakkaade en e ko bonnata ngal dokkal ɗon, fii yo ɗum ɗon jaɓane en, yo taw hara kon ko woni ƴettude taw okken ko huunde laaɓunde. Ko waɗi Allah o acci daali en e hoore meɗen, tosokun e njanun, Allah no feññinani en alhaali muɗum. O wi'i, "Ma farratna fil kitabi min shay." Hannde ɗo, aayeeje meɗen ɗen hino yiltondira e fii ko ko wiyetee riba. Riba, ka ɗemngal Arabu, ko min raba yarbu, bi maana nama, nama wa zada. Ko huunde ko ɓeyditi, ko njanɗi, ko mawni. Ko ɗum woni riba. Ko ɓeyditi, ko fawti, ko mawni. Ɗum ɗo fof ko huunde wootere. Riba on noon no mari nooneeji ɗuuɗuɗi, geɓe ɗuuɗuɗe. Ko ɗum joli e Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. O wi'i, "Mi yiɗino yo taw Nulaaɗo feññinani en fii yo riba si feƴƴini." Na fii Nulaaɗo feññinaali riba on. Kono Umar piiji heyɗitanii mo ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko jilɓani mo, ko riba ni ka wona riba. Yani haala makko kanko firi, o yiɗino yo taw Nulaaɗo feññinno kala ko wiyetee geɓal riba. Kono nde tawnoo muamalaatji ɗin, gollodal ngal heyɗitay, piiji hesi yantay ɗi alaano. Ko ɗum waɗi, si toujours sifa ɗin piiji fewnditani Umar. Jooni non Umar e Nulaaɗo ko kamɓe wuuridi, ko sey Nulaaɗo ɓay feƴƴini ko juutaali wuurugol ɓaawo maɓɓe sifa wano enen ɗo hannde haa o dumunde ka wonɗen ɗo. Si kanko Umar hakkunde ɗon e Nulaaɗo feeñanii mo piiji hesi ko nannditata e riba, ko enen ɗo ronkata feeñande wuurɓe o zaman ɗo. Hannde ko jiɓotoɗaa ko honno jawdi laaɓirta. Na honno ndi ko yiɗaa o fayda sawatna ya tawa no tuuni. Hakkunde e honno wiyan telan anngal feññingol, e hakkunde wowlugol fenaande, e huɗagol fenaande e hoore muɗum, e suuɗugol ayibeeji, e waɗugol ko wiyetee ko nasiya, yahu aranoya, e yeeyugol ko jeyaa. No ɗuuɗi moƴƴa hannde muamalaaji ɗin. Hara jamaa no duwa wattude ila, mo bee ka golle muɗum, no duwa anndude ñaawoore sariya on e noone keɓal makko ngal. No heɓirta non, an non ɗa heɓirde non fof hiɗa anndi. Ɓatto karamokooɓe lanndoɗaa, mo heɓiri ni, mo heɓiri ni, mo ɗaɓɓiri ni, mo ɗaɓɓiri ni, etoɗaa annda ñaawooje ko yowndiri e maaɗa kon awa wete. Ɗum ɗon huɓindoɗaa noone non ɗa gollirde non, fii ko wonɗaa heɓude kon yo laaɓu. Riba on, e wiɗen no woodi nooneeji buy, koyni ɗi fof majji hiɗi hawtita e nokkeeli tati, e noone tati njani. Riba arano on ko riba jahiliya mo marno on ado l'islam, ko ɓe golliraynoo kon. Kamɓe ko honno ɓe golliraynoo? Ko si oo ɗoo ñawlii oo ɗoo, ɓe haldii fii lewru, lewru ndun timmii, oya jon ñamaande nden arii ƴantugol ñamaande mun nden, oya wi'i fewndaaki. O wi'ay mo ko imma yoɓaa mi maa ɗum ɓeyden. Si ko 10 nun, ko imma yoɓaa mi jooni maa wona 11, maa 12, ka ɓe haldi o. Si wono ɓe happa kadi lajal goo. Si ngal lajal on timmi, oya newanaaki mo, ko imma yoɓaa maa ɓeyden. O yoɓa maa ɓe ɓeyda. Ko hono ne riba ɗoo ɓe joginoo. No jeyaa e muɗum riba e artuɗo ɓaawo muɗum, ɓaawo lislaam on arde, e riba al-fadl. E riba e ɓurtuɗo, hara ko ɗon e ɗon na tuma hewti ka lajal muɗum. Oo ɗoo tigi mo jantuɗen ɗoo ko riba al-fadl noone mum. Ko ɗum waɗi woɓɓe ine tun riba on ko ɗiɗi, ko riba al-fadl e riba nasi'a. Kono ko senndindiri o mo jantiɗen ɗoo arano e o mo wonɗen jantaade ɗoo, ko wondema ɓeydagol ngol ka noone arano, ko tuma lajal ngal hewti, sa yoɓaali non ɓeydee. Kono ɗoo haalde toon towde ko e hoore ɓeydaandi. Ñawlan ɗoo 1 million, mi ñawlete ɗi kono ko 1 100 000 yoɓataa mi. Déjà ɗum on haaldi e hoore ɗum. Woni a respecté rendez-vous, woni a respectaali. No waawi ronka respectude ɓeydon non, on ari e o étape mo jahiliya wonno e muɗum. Wattude étape mo sincuɗon on ɓaawo maɓɓe. Ɗum ɗoo ko noone ribal fadl. Ɗum ɗoo non ko huunde harmunde, karamokooɓe no fottani ɗum, ahadisi no joli e muɗum. Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, hiɓe haɗi ɗum e konnguɗi laaɓuɗi, pos feeñuɗi. Riba noone tammo on ko riba nasi'a, e ñawlagol goɗɗo 500 francs, masalan. Aldon ko 500 francs, afwan, wano ka cewɗi, masalan, jonnaa mo ɗoo 500 francs, yo 500 ɗin 100 francs ji, o wi'a yaw aroya. Woni nasi'a. Maa ɗum dollar e euro, masalan. Ɗon yeeyindirde. An ɗa jogii dollar, ɗa fara euro, maa franc. Jonnaa mo, on yaw ara ka ɓaawo fana. Woni nennugol. On nennugol ɗon, ko ɗon wiyetee nasi'a. Ay ta'khir. Riba ta'khir. Sabu jawdi makko ndin, a gollitiri ndi e dumunde, e hoore on yanondira, on newondira. Ko ɗum ɗon Islaam on harminani ɗum ɗon. Na ennugol hino ɓeyditi, ɓeyditaaki. Ko ɗum Nulaaɗo sallam ɓe maaki, "Adh-dhahabu bidh-dhahabi, wal fiddatu bil fiddati, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi, mithlan bi mithl, yadan bi yad, ha, ha." Ɓe maaki, "Fa idha ikhtalafat al ajnasu, fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yad." Kaŋŋe e kaŋŋe, kaalisi e kaalisi, tamaro e tamaro, lanɗan e lanɗan. Ɓe maaki ko yeru e yeru, korel e korel, kilo e kilo, pooti e pooti. Gram 1 e gram 1. Kadi hara ko ɗon e ɗon, e hin, an kadi wi'a e hin. Ɓe maaki ha, ha. E hin, an kadi wi'a e hin, jaɓondiron ɗon. Ko yo fotu e hoore kadi ko ɗon e ɗon jaɓondirton. Na wi'go yahu aroya. Ɓe maaki si woni nooneeji ɗin serti. Woni kaŋŋe e kaalisi no yiltindireede. Dollar e euro no yiltindireede. Maaro e tiga no yiltindireede. Ɓe maaki, "Fabi'u kayfa shi'tum." Yeeye no faalira ɗo wo. Korel gooto yiltindire e korel 10. Kilo 1 kaŋŋe yiltindire e kilo 100 kaalisi. No haaldirɗon fotuɗon wo. Ɓe maaki, "Idha kana yadan bi yad." Si tawi ko ɗon e ɗon, junngo e junngo. Yahu aroya on gasata hara riban nasi'a naati. Hadis on no ardi e riwayatji buy, ɗi fof majji ɗi fotti e o noone ɗo. Riba non ko dambugal fiqhu jeyangal e dambuɗe ɓurɗe sattude, ɓurɗe compliquade, ɓurɗe mettude wowlugol fii muɗum. Ngal dambugal ɗon e dambugal fii laaɓal sonna ɓen, ko dambuɗe furɗinayɗe goɗɗo heña heñaade. No metti faamude, no jiiɓiti e luutondiral ngal no ɗuuɗi hakkunde karamokooɓe ɓen e muɗum, sabu sertugol ɓe e ɓurdugol ɓe e faamugol ahadisji ɗin, oɗo yi'irani, oɗa yi'irani, mo be maɓɓe ko Allah holli ɗum kon ƴettata. Haray waawotaako huɓindagol e nder jilsa gooto ma darsu gooto. Enen tole darsu meɗen on ɗo wona darsu fiqhu, ko darsu tafsir. Ko ƴi'e ɗe wonɗen e feññinde e usul ahkamji ɗin, amma tafasil e tafri'atji ɗin, ɗum non ka darsuji fiqhu e janngeten. Haray ko ɗum fii on riba ɗon, aayeeje ɗen woni en e yewtude ɗo hannde. Joomiraawo seniiɗo towɗo on o wi'i, "Alladhina ya'kuluna riba." Ɓen ɓe hino ñaama riba. Ɓe ɓe hino ñaama riba on. O wi'i, "Ar-riba," fii yo naatu noone on fow. Noone riba on fow. Woni ko ribal fadl, woni ko ribal nasi'a. No wi'a wo, no négociera wo, innde nden haa ka cuɗa wo. O wi'i, "La yaqumuna," ɓe immotaako, maa ɓe immorta, illa si wonaa kama yaqumu alladhi, wono immorta on, yatakhabbatuhu shaytanu, mo hino yiilindira ɗum, mo hino hiilindira ɗum seytaane on, minal massi, sabu memande, sabu memande nden. At-takhabbut huwa al-idtirab wa adamu al-ittisaq. Ko woni takhabbut? Ko yeƴagol anngal deeƴere, no yooloya lanndo, no yaara nano ñaamo, no yana immo. No wona hissi, no wona ma'nawi, ma no wona haqiqi, no wona majazi. So woni koye ɓanndu neɗɗo on, o woni e immo jooɗo e yanira ɗa, immora ɗa, ko takhabbut, non ko hissi, ko haqiqi. No wona majazi, ka konngol, si goɗɗo woli o ette ette nike, tokko taka nike haala kan. Kon ko wiyeten ɗon ette ette tokko taka, ɗum ko takhabbut, Arabu na takhabbat fil kalam, agal shay. O waɗi yolo yala e haala kan, hay huunde o wolaali. Non fof ko noon e takhabbut. Allah tedduɗo towɗo on, o feññiniranay en ñaawooje makko ɗen nooneeji buy. Wonde o addira ɗe haɗugol taƴa ɗon. Won, wano o wiirno, "Ya ayyuhalladhina amanu, la ta'kulu riba ad'afa mudha'afa." Wonde o addira ɗe e misugol, wano ɗo. Wonde o addira ɗe hollugol njoddi muɗum moƴƴiri ndin. Wonde so tawi ko golle bonɗe, o addira ɗe hollugol njoddi muɗum bondi ndin, himo haɗira ɗi nooneeji ɗo fof. Allah no hollude en njoddi o neɗɗo ɗo. Hollirde en ɗum e misangol en alhaali makko on. O immagol makko ko misa ɗo, kanko ɓen no waɗɗo konnguɗi ɗiɗi. Konngol aranol ngol, ɓe wi, o immagol makko ɗo wona ko ka aduna ɗo woni ko faanda. Yani immanagol mo ngol riba on, yahugol mo négocioya, woni kanko woni ƴettude, woni kanko woni jonnude, ma yahugol ƴantoya, haray himo siwri, himo wembi ka ɓernde makko, himo feeti fii jawdi ndin. Wano mo seytaan memi heɓini feetere, no wembori non, no tokko takkano toon, no yanirta immo, no faɗɗirte non. O renta e huunde sina yahugol tun ƴettoya non ma négocianoya. Ɓe wi ko ɗum ɗo woni, ɗum ɗon woɓɓe no woli firiri ni qiyam makko on ɗo. Amma jumhurul mufassirin, gila e sahabaaɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wa minhum habrul ummati wa turjumanil Qur'an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, e taalibaaɓe makko, ɓe buy e maɓɓe, ɓe wi'i immande nden ɗo, immagol ngol ɗo, ko ñande jama on immitoyto nden yawmal qiyama, yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Ko nden ñalaande wi'a wondema o neɗɗo ɗo ko non o immoroyta. Si woni en ari ka konngol aranol, ɗon ko immagol majazi. Takhabbut makko on ko takhabbut majazi, wona haqiqi. Ma ɗum ko takhabbut ma'nawi. E konngol wi'uɓe ɓen majaz woltaaki ka Qur'an. Te enen e maɓɓe en heɓu problème. E haray ko ma'nawi, wona hissi. Amma e konngol jumhur on, ko ngol ɗon non ɓuri sellude. Ko kanngol ɓuri yaadude e zahir aya on. Hay si wi'ete ɗiɗi ɗi non hiɗi selli, kono ko ngol ɗa ardinte ɗimmol ngol. Ngol ɗon ko immagol haqiqi, hissi. Ñande darngal, Allah wi ɓe immoyto, si ɓe immintinaama ka qaburu maɓɓe, hara hiɓe yoolo yalanno, hiɓe yiilondira, hiɓe yana immo, hiɓe waɗa façon ko feetuɗo annda kon fof hino waɗa. Almas, mas on ɗo, aslu muɗum, maana muɗum, ko memande. Jon non, Arabu ɓe wi'ay ɗum kala mo jinna tappi fii hoore muɗum, hakkille ɗen dérange, hakkille ɗen dirti, ɗe sotti. Arabu ɓe wi'ay fihi massun. Ay fihi jununun, ko feetere. Ko ɗum minal mas, sa wi'i sabu memande no selli. Sa wi'i sabu feetere no selli, ko memande nden feññinɗa. Ɗiɗi no hiɗi selli. O wi'i dhalika, ɗum ɗo, o alhaali ɗo, ndi njoddi ɗo. Andi ɗo Allah ko njoddi ñaamugol riba on taw woni en e feññinande. So ara non o haɗoya en lega haɗande laaɓunde pos. O addiri njoddi ndin misangol en, misirangol en alhaali mo annduɗen. En fof ɗen anndi neɗɗo faɗɗeteeɗo si feetere nden ari e makko, honno o irorta, honno o tallorta, honno o jogorte fii yo deeƴu. Ɗum ɗon mo bee meɗen no anndi ɗum. Allah misirani en ɗum ɗon alhaali mo waaweten faamude. Sabu alhaaliiji gaybiya ton, ko ɗi en waawata huɓindagol, en anndataa ɗi, en waawataa ɗi faamugol, sinaa en misana. Ko ɗum Allah misana en moƴƴa ko yowondiri e ɗin alhaaliiji ko. Allah wi'i dhalika, ɗum ɗo, o alhaali ɗo, ndi njoddi ndi ɓe yoɓa ɗo, bi annahum, ba on ɗo ko sababiya, ay bi sababi annahum. Ko sabu wondema kamɓe, qaalu ɓe wi'i, innamal bay'u. Tabitino ko woni ngeygu ngun, mithlu riba, ko sifa riba on. Ngeygu ngun no aywa riba on. Ɓe wi'i ɗum. Sabu ngol konngol ɗo, karmokooɓe buy no wi'i aaya on e wonde arde ɗen e ley makko ɗo ko e heferaaɓe ɓen fewtinaa. Ko heferaaɓe ɓen o fewtinaa, naa e fii julɓe ɓen. Sabu ngol konngol ɗo mo wi'i ngol wondema riba e ngeygu ɗum fof ko huunde wootere, hara himo fiɓi kon ko o wowli ɗon ka ɓernde makko, hara o fenni Allah. O fenni Nulaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam. Mo fenni ɓee ɗo, haray o yalti e diina. Ɗum ko kufr non, kufr sarih. Woɓɓe non no ɗuuɗi wolugol ngol konngol. Sa inni ɓe ɗo ta ñawlo banque on ma o ta ñawlu, ta verse mbuɗi ma ka banque hara ɓay anti riba. Ah, ɗum fof ko business non. Ɗum ko huunde wootere non. Ɓe wolani ɗum. Ɗum ko wiigol wondema riba e ngeygu ngun ko gootum. Kono tun na wiiɗo ɗum wo woni kafir. Buy no wola ɗum hara ɓe annda, bal hara ɓe faandaaki kon ko enen, ko ayan woni wolde ɗon. Fii kala ɗum ɗon hewtinay ɓe ɗon. Wal iyadu billah. Idan haray neɗɗo on no haani wattande ila moƴƴa. Allah wi ko sabu ɓe wi ngol konngol ɗo. Karon ko ɓe buy no tippude ngol konngol ɗo, ɓe wi ko e heferaaɓe ɓen ɗe ayaji ɗo tippi. Goɗɗum ko oo ɗo qawul ɓe dallinori. Ko selli kon non, ayaji ɗen wonaa fii maɓɓe tun, ko fii fow, heferaaɓe ɓen wo, julɓe ɓen wo. Amma heferaaɓe ɓen ko sarih, no laaɓi. Amma julɓe ɓen, ko si tawi ɓe gollitiri riba on, hay si woni hiɓe fiɓi wondema no harmi. Sabu goɗɗo no waɗa huunde bonde, hara mo anndi koye ko harmi o woni. Njoddi ndin, ɓe fof maɓɓe, ko fof maɓɓe hiɓe naati e njoddi ndin. Lutti no honɗum hombo luttoyta ka yiite e ko hombo woni luttoyta. Tawɗo ko gomɗinɗo on o luttoyta. Tawɗo wona gomɗinɗo ko ton o heddoyto. Allah wi'i, "Wa ahalla Allahu al-bay'a." Waawu on ɗo, imo waawi wonde waawu haaliya. "Wa ahalla Allahu." Tawi non alhaali on, ko wondema Allah dagini al-bay'a, ngeygu ngun, wa harrama, o harmini ar-riba, riba on. Ngeygu e riba no serti, njulayaagal e riba no serti, ɗum nanda. Allah dagini ɗum ɗa, o harmini ɗum ɗa. Ko honno ɗiɗo, ɗum ɗo ɗiɗum wi'irte ko huunde wootere? Ngol konngol ɗon ko konngol fenandewol. Ngol konngol ɗo, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba", yahtamil, no waawi wonde hara ko konngol ɓe wi eggaaɓe ɗo e muɗum, ɓe wi'i, "Innama al-bay'u mithlu riba." No waawi kadi wonde ko konngol Allah. Ɗi ɗiɗi non hiɗi sella. Si woni en wi'i ko konngol maɓɓe, hare kamɓe wowli ɗi ɗiɗi non. Allah filli e maɓɓe. "Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." Konngol ɗimmol ngol hare ko i'tirad, dartagol ñaawoore Allah nden. Ɓe wi'i ngeygu ngun ko sifa riba, fof ko gootum, ko noone ɗaɓɓirɗum. Wano woni non ka njulayaagal, a ƴettay woni jawdi ndin, yaha soodoya goɗɗum, adda, ɓeyda hoore ɗon ko tonotoɗaa kon, wallina ɗon yeeya. Ko non kadi riba on, a ƴettay woni jawdi maaɗa ndin, jonna goɗɗo, sabu tammo gollirta ndi on, hara ɗa ɓeydani mo ɗon goɗɗum. Ɓe wi ko gootum. Kamɓe ɓe nandiniri ni ka faaɗugol maɓɓe hakkille. Ɓe watti ɗon non, Allah dagini ɗum ɗo, harmini ɗum ɗa, honno o waɗirta ɗum ɗi piiji ɗo ɗiɗi ko ɗi gootum? Yani ko dartagol ñaawoore Allah nden, sharia Allah on. So woni konngol ngol wi'aama ko konngol maɓɓe. Si woni wi'aama konngol ngol ko konngol Allah, hare Allah fennay ɓe woni. Ka ɓe wi'i ɗo ngeygu ngun e njulayaagal ngal ko gootum, Allah wi'i ɓe wonaa gootum. Yoni on ko sendi ɗi, Allah dagini ɗum ɗo, o harmini ɗum ɗa. Allah waɗay ko faala. O daginay ko faala daginde. O harmina ko faala harminde. Ala lahul khalqu wal amr. Kanko tagi, goɗɗo yeddata. Ka tawi ɗon kanko tagi ɗa qirri ɗum, kam kadi je fiyake on fof. O yamiray ko faala, o haɗay ko faala, o harmina ko faala, o dagina ko faala. Ko ɗum si piiji goo ka adande l'islam daginano, ka sakkitode l'islam ɗi harmina. Piiji goo no daginanano, no harmanno moftaji attiɗi en. Enen hiɗen daginanaɗi. Sharia meɗen en fof, diina meɗen kanko l'islam, enen atti ɓen fof ko diina l'islam. Kono ka tafasilu sharia, Allah daginay ko faala daginde fewndo nde o faala. O harmina ko yiɗi harminde, fewndo nde o yiɗi harminde o. Ko non woni fiyake makko on. Jon non, ɗiɗo konngu ɗino hino selli. Woni a waɗungal konngol ɓe wi'uɓe, onno ngeygu ngun e njuleyagal ngal ko gootum. Woni a waɗungol konngol Allah, ɗiɗi ɗi non hiɗi selli. Kon tun no naɓirɗa ngol o ko a firirngol non. Ko a waɗu tawji maggol on e none no yaruɗa non. Allah wi, "Faman ja'ahu," kala wo on mo ari ɗum, "maw'izatun," waaju. Maw'izatun ko waaju, haɗoore, rentinande. Kala mo ɗum ɗo ari ɗum, "min rabbihi," immorde e joomi makko, jeyɗo mo on. Aya on nde tawno himo mofti ɓe wona julɓe ɓen, kamɓe noon ɓe qirraaki Allah reweteeɗo, ɓe qirri noon ko Allah on taguɗo arsiko, yani kanko on jeyɗo on. Kono ɓe qirraaki mo reweteeɗo kanko tun, ma o rewide goɗɗum, Allah wi, "Min rabbihi," jeyɗo mo, o wiyaali, "Min ma'budihi aw ilahihi." Fi honnu, yo mo be hakkille mum nde waaw jaɓude. An julɗo on ɗa jaɓi ko Allah jeyma. Kefero on, fewndo on say. Heferaaɓe fewndo on say ɓen, ɓen no moƴƴi ɓuri hannde ɓen. Kamɓe ɓe qirrino, Allah no woodi ko kanko tawi, kanko arsikata. Ko e o zaman men ɗo, ɓattiɗo en ɗo, e o fewndo men ɗo, heɓi wiɗo Allah alaa piiji ɗi woodi hoore mum. Ɓen ɗon no jaɓuno rububiyya Allah on. Kanko kadi, o, ɗum ɗo hakkille makko ɗen, no waawi nanugol ɗum ɗo, nananomo. Lutti, est-ce que o jebbilanto aayeeji Alqur'aana ɗen, o neetanoɗe, o jaɓa ñaawooje majje on? Allah wi, kala on mo ari ɗum waaju, haɗoore, min rabbihi, immorde ka jeyɗo mo on. Wi'ugol mo ka jeyɗo mo on, ko hollugol ma wondema awa oɗo ɗa haani mo jaɓande, ɓay ko kanko jeyma. Jeyɗo ma on, on mo jeyi yamirgol ma, himo jeyi haɗugol ma. Si toni tun hiɗa qirri kanko jeyma, awa jaɓu yamirooje makko ɗen, jaɓa kadi haɗooje makko ɗen. O wi, "Fantaha," o tigi haɗiti. Ndaare ɗo, o wi, "Fantaha," o wi'ali, "Wantaha." No serti si waawu ma fa ari. Si ko waawu on ari, no waawi wonde tongo hakkunde muɗum nenno. Hara hikkondira, suñondira. Sa wi ɗo joni, "Jaa Muhammadun wa Ibrahim." Kala nanowo haala Arabu, anday ko Muhammad Ibrahim ari. Kono haala kan holla hombo maɓɓe atti. Na wonde hara ko Ibrahim mo sakkitorɗa on atti. Haala kan holla kadi ɓe hewtudu ko ɓatti. Na wonde hara o yaar bimbo yaari kikiɗe. No waawi wonde kadi ɓe hewtudu fayda o yanaati tun o yanaati. Ɗiɗo fof waawu on no waawi kañum e firude. Kono sindama "Jaa Muhammadun fa Ibrahim." Ɗo no holli wondema ko Muhammad atti arde. Ibrahim hikki ɗon. No holli kadi ɓe acciraali. Oya hewti tun, oya hewti. Kala annduɗo ɗemngal Arabu ngal, ɗum ɗo a wowlay tun ko ni o faamirta. Sa wi'i, "Jaa Muhammadun thumma Ibrahim." No holli ko Muhammad atti arde. Ibrahim sakkiti arde. No waawi wonde hiɓe ɓadondiri ka argol, no waawi wonde hiɓe woɗɗondiri ka argol. Ko ɗum huruf je ɗen hiɗe mari ma'ani e nder haala maɓɓe kan. Ko ɗum Allah wi'i, "Alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fa tusbihu al-ardu mukhdarra." O naali, "Wa tusbihu fa." Fa tusbihu, ɗon e ɗon heña heñaade, leydi ndin ndi wona heccuɗundi e haakoyankeeri, sabu geɗe ɗen fuɗay. Ndaare ko ndiyan ɗan saaƴi kon ɗo, wa laabi ɗiɗi e nder leydi ndin ɗo, geɗe ɗen fuɗi, leydi ndin fuɗɗi wonde e haako. Ko ɗum Allah wi, "Fa tusbihu al-ardu mukhdarra." Idan Allah wi ɗo fantaha, o addi ɗo fa on, hollugol wondema si haɗoore Allah hewtima ko ya tinno jaɓugol nde, na ya nenno. Ɗum woni nafa o faa ɗo. Ko wonu ɗon e ɗon ko ya nanu tun, waɗa ko Umar wanno kon. O Allah wi, "Fa hal antum muntahun?" O wi, "Intahayna, intahayna, intahayna." O Allah haɗi bibeere nden, o wi, "Yarli on accay." Umar wi, "Men acci, men acci, men acci." Ko ni neɗɗo julɗo hani wawde. Fantaha, o haɗiti, falahu ma salafa, haray no woodani mo ko feƴƴi kon. Yani ko feƴƴi kon ko o ƴetti e riba, kanko jeyi. Bi maana, o muññanaama ɗum ɗon, o okkaama. Kono Allah wiiri non e aya goo, "Afa Allahu amma salaf." Allah ko ni o sifori. Allah ko moƴƴo, Allah ko yurmeteeɗo. Allah na hiruɗo yottagol ma, waɗugol ma ko boni. Allah ko moƴƴere faandani ma. Ko wiyete ko ya accu ko nafa ma. O wi, "Falahu," haray no woodani o tigi, "ma salafa," ko feƴƴi kon. Feƴƴi kon, Allah waɗani man ɗon sera. Ɗo so woni ko kefeero, yeddondiral alaa, so tawi haray ko non woniri. Al islamu yajubbu ma qablahu. Si tawi kadi ko julɗo, a waata wi'ugol mo ko ñaami riba fof yo wilto kalkila. Haray sattinanay woni tagoore Allah nden. Ko tawi ko o ƴettino o ñaami o dunkitori, afa Allahu amma salaf. Ɓe fof hiɓe naati ɗo. Allah wi, "Wa amruhu ila Allah." Fiyaake makko on ko ka Allah woni. Wa amruhu ila Allah, ɗo no jilɓi seeɗa ko feeñi kon. Allah wi'i, haray kanko jeyi kon ko feƴƴi ɗon, yani o muññike mo, o yiltike, o wi'i fiyaake makko woni e juuɗe Allah. No yaawi ka neɗɗo on faami, si Allah yiɗi o nanngitiray mo, si Allah yiɗi o nanngitirtaa mo. Kono haray na ɗum woni ɗo. Ko ɗum si karamokooɓe ɓen konnguɗi buy no ari ɗo. Wa amruhu ila Allah. No jeyaa e majji, wa amruhu ila Allah, damir on wa amruhu, ɓe rutti mo e riba on. Fiyaake riba on, ko e juuɗe Allah woni. Allah hannde ɗo o harmini, si himo faala, janngo o daginay. Na non e zaman men ɗo, ne wiide hannde on e janngo on. Ko fewndo harminteno daginay, fewndo ngurndan Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Faatagol ɓe, harmingol lanni, dagingol lanni. Ko harmi kon fof haa Nulaaɗo feƴƴini, luttino harmi. Ko dagi kon fof haa Nulaaɗo feƴƴini, luttino dagi. Lutti si loro ari, ɓaawo maɓɓe lorra ari, ɓitteende ari, ko dagino harma, maa ko harmuno, wiyee dagike. Ay ɗum na harmi e dagi, ko yeru on loro ɗon wiyee no dagani ma ka waɗa, maa no dagani ma ka acca. Hara ko huunde nde duwanoɗaa waɗude. Idan, ɓe wi, "Wa amruhu ila Allah," fiyaake riba on, hu on ɗo, ɓe rutti mo e riba on, woni e juuɗe Allah. Ñande kadi o faala o change. Ɗum ko, ɗum ko wiɗen ko fewndo ka change teno, ɗon change gol ngol lanni. Ɗo ko konngol. Woɓɓe rutti wa amruhu ila Allah ɗo, e kañum neɗɗo on tigi. Ɓe wi wa amruhu fiyaake makko on, ɓaawo o haɗitaade o muññanaama ko feƴƴi kon no e juuɗe Allah. Si Allah yiɗi o tabintina mo, o ñinna mo e ɗum ɗon, e kon nden haɗitande ɗon. Si tawi kadi Allah yiɗaali o jarribo mo, o yiltito e muɗum. Ɗi konnguɗi ɗo ɗiɗi hino ari e muɗum. E ko wonaa ɗi ɗo hino ari, ɗiɗo ɗin non no jeyaa e ɓurɗi lollude. Wa man aada, kala wo on yiltitiiɗo, kala wo on ruttiiɗo, kala wo on artuɗo e riba on, ɓaawo haɗoore nden arde mo, o haɗitii, maa o ronki haɗitaade, ɓaawo haɗoore nden arde mo, o nani nde, o faami nde, o yiltitii non e riba on, fa ulaa'ika no ɓen ɗon, ashaabun naari, ko kamɓe woni yimɓe yiite ngen. Saahibu shay'i huwa al-mulazimu lahu. Ko ɗum, yani, wondiɗɗo huunde ko ñiiɓuduɗo e kañum huunde nden, wonduɗo e mayre. Ko ɗum si wondiɓɓe ɗiɗo ɓe innete saahiban, yani, teekoduɓe, jokkondirɓe, wonduɓe. Allah holli ɗo wondema ɓe naatoyay ka nder yiite, ɓe sooroo nder ton. O holliri ɗum wondugol e yiite ngen. O wi, "Ashabun naari," yimɓe yiite ngen, wondiɓɓe magge on. Allah wi e aya goo, "Wa ma sahibukum bi majnun." O wi nokku goo, "Ma bi sahibikum min jinna." On sahib ɗon ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damir on, kum on ɗiɗi ɗi non ko Quraysh. E kañum gori Arabu wondunooɗo e maɓɓe, annduɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi ɓe, o wondiɗɗo mo on, e wonaa feetuɗo. O wi ɓe wondiɗɗo mo on, fii hollugol ɓe, o ko mo annduɗon, mo wuuruduɗon, heɓaaɗo e juuɗe mon, ɗo ne'i, ɗo njanɗi ɗo. On hatonjinaano hay wowlaneede ɗum, onon ko on haanuɓe wowlande ɗum goɗɗo, ɓaa ko mo wonduɗon, ko wondiɗɗo mo on, neɗɗo no anndi mo wondi on. Ko ɗum Allah wi ɓe, "Ma sahibukum." O wiɗa kadi, "Ma bi sahibikum." Alaa e wondiɗɗo mon on, si o waɗaama manfiya, nafiya, ma ɗum ko honɗum woni e wondiɗɗo mon on, si o waɗaama istifhamiya. Ma so waɗaama mawsula, kon ko woni e musiɗɗo mooɗon on. Idan Allah wi ɗo, kamɓe woni yimɓe yiite ngen, wondiɓɓe magge on, naatoyayɓe e magge, ñiiɓa e magge. O wi hum kamɓe fiha ka nder yiite ton khaliduna ko ɓe heddotooɓe, ko ɓe luttooɓe. Ngol konngol ɗo, hum fiha khalidun, no jeyaa e dalil wi'uɓe ɓen ɗe ayaje riba ɗo ko fii hefera ɓen ari, yani ko kamɓe ɗe fewtina. Ɗum non hollaago yo kamɓe tun harminana. Sabu enen déjà en wi'anooma ka Ali Imran, "Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa." Ɗum ko haɗore non. O wi, "Wattaqullah." O wi'ino ka Suratul Rum, ngol ɗon ko makkiyankewol. O wi, "Wa ma ataytum min riban liyarbuwa fi amwalin nasi fala yarbu indallah." Anndi haɗanooma ko laaɓi pos. Idan ɗo ko ɓe woni wi'ude kon ko hefera ɓen ɗe ayaje ɗo ari, yani ko kamɓe ɗe tugga e mum, kamɓe ɗe fewtina. Na wi'ugo kamɓe tun harminana. Nane en addi dalil maɓɓe goo, ko wi'ugol ɓe, dhalika, onno, innamal bay'u mithlu riba, ngol konngol ɗo, julɗo wowlata ngol. Ɓe wi ko hefera ɓen. Hum fiha khalidun, julɗo heddoytaako ka yiite, gomɗinɗo Allah. Allah non wi'i ɗo ɓe heddoyto. Ɓe wi ɗum ɗo kadi ko dalil ko hollata wondema ko kamɓe hefera ɓen woni ko faandora e nde yewtere ɗo. Wi'uɓe ɓen ko fii fow, ɓe wi khulud on ɗo wona khulud mu'abbad, ko khulud bi ma'na tul mukth. Arab no wi'a huunde neeɓoore, duumotoonde, ko juuti, ɓen nande heddotoonde. E misal ɓen na mulkun khalid, laamu heddiingu. Laamu hay wooto heddaaki, ko ngu juuti on ngu taƴa ñande goo. Ñande goo wiyete hara ngu woodaaki, hara ngu woodaaka. Idan, no ari e gimɗi maɓɓe, wi ash'arji maɓɓe, gila ash'arul jahiliya, ka ɓe wi'ata khulud, hara ko ɓe faandi ko tulul mukth. Hara nde yewtere ɗo, o tino duwande faamude. Sabu ɗum ɗo jittante piiji buy ka Alqur'an. Jittante piiji buy e ayaje ɗen. Allah no wi'i, "Khalidina fiha ma damati samawati wal ard", ka Surat Hud. No tawa e ko jittante iskalat woni ɗon ɗin faamugol ma sifa ɗi piiji ɗo. Khulud on ara, hara wona, honno khulud mu'abbad, heddagol few. Hara ko neeɓugol. Hakke ko neeɓi, wa'ay wasi, neeɓa haa wawa si luttay, wawa si heddoto. Idan wi'uɗen non ko selli kon aayeeje ɗen no mofti heeferaaɓe, no mofti julɓe ɓen. Mo be embere degré muɗum on nder ton. Julɓe ɓen ka konngol ga, ɓe wolirtangol, hay si ɓe wolingol, ɓe wolirangol fiɓugol ɗum. Haray ko ta'wil ɓe woliri, ɗum ɗon heeforɗinta goɗɗo. Ko konngol bonngol non. Haray ko wiyetee kon takfir, ko huunde rentetende moƴƴa. Fii goɗɗo woli konngol heeforɗinayngol, haray ko ma wattana ila moƴƴa, accida karamokooɓe ɓen e wi'ugol, "Oo ɗoo o woni keefeero sabu ngol konngol ɗon." Na wolɗo konngol heeforɗinayngol wo wiyetee woni keefeero. Haray no woodi piiji buy ndaareteeɗi ko karamokooɓe ɓen waawata ndaargol ɗin ɗon. Ko huunde nde neɗɗo haani reenagol e mum few, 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 wi'ugol kaari woni keefeero. Idan, julɗo hay wolingol ɗo, o wiyataake o keefeero. Si na hara taw o wi'i, "Min ko ɗum mi fiɓi, ko ɗum mi gomɗini." O waaje kadi, o haɗe, o feññinane, no gasa hara ko majjere wolni mo. Kono si yahi noon, étape ji ɗon fof noon, si wi'e o jeyaama e ɓeya. Kono si na ɗum, haray kanko ko muta'awwil, ko jaahil, ko haray ngantooji woni ko ƴettane, hara o heeforɗinaaka. Si en ari ɗo ko hum fiha khalidun, wonande heeferaaɓe ɓen ko heddagol ton, lutta ton, haa poma hara yaltata. Amma wonande julɗo gollirtiɗo riba on, o jaɓaali tuubugol, rutto ko Allah subhanahu wa ta'ala, si woni Allah yaafoyaaki mo ñande darngal, o naatoyay ka yiite no Allah kambiri ni, o neeɓay ton. Sabu Allah wi'i khalidun. Khulud on fi haqqihi, e haqqe makko kanko julɗo on, ko neeɓugol, neeɓande juutunde. Kono o heddotaako ton. Yamhaqu Allahu riba. Toujours ka haɗugol riba on. Ɗo Allah addi njoddi o tigi ndin ñande darngal. Ko ɗum aaya on ɗo janti. No immoroyta non, no alhaali makko kaaniri non, no lettorta non taw gila ka immagol haa o naɓe ka yiite. Allah no haɗirde en kadi ɗo e hollugol wondema barke alaa e riba on. Ko jawdi perdundi, ko jawdi ndi neɗɗo on o nafitorta. Allah wi, "Yamhaqu Allahu riba." Al mahqu huwa al izala. Al mahqu huwa al izala. Allah mehay riba on. Yamhaqu Allahu, Allahu on mehay ar riba, riba on. O mehay mo, o bonna fii makko. Himo waɗira ɗum noone ɗiɗi. Himo waɗira ɗum ittugol jawdi ndin e juuɗe neɗɗo on, perdina mo. Perdina mo few, imma ndi wujje, ma yiite huɓɓa magasin ji ɗin ɗi suma, ma goɗɗo détourna ndi yaha, ma ɗum perdira ni no kanko tigi o annda, sa landike mo wi'a wallahi o annda, jawdi ndin fof perdi. Haray mo jooɗi ɗon, mo ayni, mo dawde, mo niɓɓude, ñande o hino ɗuytaade, hino ɗuytaade millionji, millionji. O anndaa honno ɗuytorde. Ɗum noon ko naw'un minal mahq. No wona kadi Allah accida mo ɗon e mayri, lettira mo ndi, o itta barke e mayri. Wona yanngotooɗo fii mayri, doga bimbi kiikiiɗe, tan ñaamugol alaa, tan fowtere alaa. A yi'ataa mo himo ɓorni, himo saɗɗi. Kayɗa mo, mo waywa gollanayɗo goɗɗo, mo mooɓude jawdi, bimbi e kiikiiɗe. Allah itti barke e mayri, kanko on o nafitorta ndi ko yo o mooɓana ndi woni ronooɓe. Ɗum ɗo fof ko noon no Allah mehirta riba on. Imma bil his aw bil ma'na. His on ko ittugol jawdi e juuɗe makko. Ma'na on ko ittugol barke e mayri. Tawa ka o naadi ndi yo nafa alaa. Ɗum ɗo fof ko noon no Allah mehirta riba on. Allah noon o kambi o waɗay ɗum ɗon. Sabu ɗum ɗo, on no wiyante lan ko habar ni. O humpita en woni wondema o waɗay. Wa yurbi sadaqat, o mawninay sadaqaaji ɗin. Annde wiinane riba on, koko njanɗi, ko mawni. O kalima ɗo e wona ko gootum. Yurbi min arba, yurbi min al kalima rubaiya. Ay, o mawninay, o njanɗinay, o ɗuɗɗinay as sadaqat, sadaqaaji ɗin. Ɗuɗɗingol ngol ɗo kadi no mari noone ɗiɗi. Himo ɗuɗɗinane jawdi maaɗa ndin ka aduna ɗo. On ɗuɗɗingol noona ɗiɗi kadi. O ɗuɗɗinira ndi ɓeydugol ndi, ndi ɗuuɗa. Ma o ɗuɗɗinira ndi waɗugol barke e mayri. Tawa si ndi ndaaraama ndi ɗuuɗa, kono ndi yonu ma haajuuji ma ɗin fof. Mo yi'ima sikke a mari jawdi ɗuuɗundi, kono hara ko seeɗa ni, a waɗay gokkun ni, Allah waɗi barke e mum yona. Ɗum ɗo fof ko noone e no Allah ɗuɗɗiniranta neɗɗo jawdi makko. Ka aduna ɗo, ɗiɗo ɗiɗi himo waɗane. Noone ɗuɗɗingol ngol kadi ka laahara ko sowinirante kon baraaji maaɗa ɗin. Misal ngal o wi'i en ngal, ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil. Ɗo ko mi naw'un min al irba. Noone e mawningol e ɗuɗɗingol. Allah wi'i ka suratu Rum, "Wa ma ataytum min riban li yarbuwa fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah." Kon ko jonnoton riba, ñawlirton, yeeyiron riba, fii yo on ɗuɗɗino e jawle yimɓe ɓen, yo on heɓu jawdi ɗuɗɗundi e nder jawdi yimɓe ɓen, Allah wi'i ɗum mawnataa ka makko. "Wa ma ataytum min zakatin," kala non ko jonnuɗon e zakka, "turiduna wajha Allah," hiɗon ɗaɓɓi yeeso Allah ngon, welayee makko on e yurmeende makko nden, "fa ulaika humul mud'ifun," ko ɓen ɗon woni e ɓe baraaji muɗum sowindiranteeɓe. Aayeeje Alqur'aan ɗen ɗe firtindiray, ɗe feññinindiray hakkundeeji majje. Idan, mawningol ɗo sadaqaaji ɗin, no wona ka darngal wo ka aduna ɗo wo. Ka aduna ɗo no wona noone ɗiɗi. O ɗuɗɗina kañum tigi ay non, ma ɗum o waɗane barke muɗum, ma tode honno hay to waɗani ɗiɗi ɗiɗi non. O ɗuɗɗina ay non, o waɗa kadi barke muɗum. Ɗum ɗon fof Allah hino waɗana neɗɗo on. O wi, "Wallahu Allah, la yuhibbu," o yiɗa, "kulla kaffarin," kala kefeero, "athimin," bakkonɗinɗo. Kala on sifitorɗo kufr, sifitorɗo ronditagol faggito bakkatu. Allah wi o yiɗa oɗo. Oɗo kadi nde yewtere ɗo no jeya e dalil wi'uɓe ɓen, aayeeje ɗen ko fii heeferaaɓe wona e wooleede. Ɓeya wi'i, wi'uɓe ɓen ko fii fow, kufru on ko ɗiɗi, kufrun haqiqiyun wa kufrun duna kufr. Aya on no mofti kadi ɓe fow. Amma kefeero on ko kufru haqiqi, kanko ɗo o firante. Amma tawɗo ko julɗo wonɗo dunkitorde riba on, kufru makko on ɗo ko kufru duna kufr. Ko kufru ni'ma. Yani o yeddi neema Allah on, o yondinoraali ko dagi kon, o yondinoraali ko Allah dagini kon, o yahi e ko harmi kon. Ɗum ko noone e yeddugol neema non. Ɗum ɗon wonaa ko yaltinta neɗɗo e diina. Amma al ithm, bakkonɗingol ngol, kefeero golle mum fof fayda ko bakkatu. Julɗo on kañum kadi hino bakkonɗina. Idan aya on no mofti ɓe fof. Toujours ko wiɗen kon ayaje ɗen ɗo, ko fii julɗo o kefeero, mo bee non e daraja muɗum. Mo bee e maɓɓe e daraja muɗum. Ismu on ɗo e haqqe julɗo on, ko ñaamugol mo riba on, e duncitorgol riba, e ñawlirgol e ñawlorgol. Ɗum ɗon ko ismu, ko bakkatu. Ko fusuqun wa ma'siya. Aya on no tabitnani Allah sifatul hubb, sifa yiɗugol. No tabitnani Allah, no tabitnani Allah yiɗugol. Allah o yiɗay. O yiɗay, o añay. Yiɗugol mo non e yiɗugol meɗen enen no serti. Añugol mo e añugol meɗen kadi hino serti. Ɗum no serti o hakkunde taguɗo on e tagaɗo on. Sifaaji makko ɗin ko sifaaji yaaduɗi e makko kanko Allah, yaaduɗi e teddungal makko, e manngu makko, e kibriya makko on subhanahu wa ta'ala. E wano Ceernoojo on wiiri non, "Wallahu yaghdabu wa yarda la ka ghayrihi min al wara." Allah, o weltoto, o seytinay, kono non waɗugol mo ɗum ɗon, wa'a wano mo wona mo e tagoore nden weltorta non ma seytinirta non. Idan aya no tabitnani Allah sifatul hub, Allah o yiɗay. "Wallahu yuhibbul muhsinin, wallahu yuhibbu al muttaqin, wallahu la yuhibbu zalimin, wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim." Ɗum no ɗuuɗi ka Alquran. Mo tabitnani hoore makko yiɗugol, mo tabitnani hoore makko añugol. O wi'i, "Innal ladhina amanu." Ɓaawo o yewtude en e fii jikkuuji bonɗi, woni ko kufru sarih, jikkuuji maɓɓe ɗin, woni ko julɓe wonɓe ɓen e maasi e fusuq, ɗum non fof ko jikkuuji bonɗi. Alqur'aana on ko masaani, ko ɗimmitayɗo piiji ɗin. So jantike alhaaliiji bonɗi ɗin, yahay seeɗa tun o yila valan on, o janto kadi alhaaliiji moƴƴi ɗin. Fii yo neɗɗo on ta haaɓeendi wonu e makko, nanugol huunde wootere tun, Allah n tagir neɗɗo on ɗon, o haaɓay ɗum ɗon. Gogo fii yo tan ɗo wonu e makko, yiltindirangol mo alhaaliiji ɗin. Ɗiɗi muɗum, fii ɓannindirangol mo piiji luutondirɗi ɗin, fii yo neɗɗo waaw eɓɓindirgol o pesindira. Ɗum ɗo fof ko nafaaji ko Allah luutindirta alhaaliiji ɗin, o janto piiji lidduuji, o janto ɗo to, o janto liddu muɗum. Ɗo himo jantanaade en jikkuuji, neediiji, golleeji yimɓe ɗigganɓe ɓen, gomɗinɓe Allah, moƴƴuɓe ɓen, woɗɗitiiɓe ɓen, ɗi bakkatuuji e kuuɗe bonɗe ko Allah subhanahu wa ta'ala on haɗi. O wi, "Innal ladhina amanu," tabiti wondema ɓen gomɗinɓe, "wa amilu salihati," ɓe golli moƴƴereeji, "wa aqamu salata," ɓe ñinni julde nden, "wa atawu zakata," ɓe totti zakka on, "lahum," hino woodani ɓe, "ajruhum," njoddi maɓɓe ndin, njoddi ɗe golle ɗe ɓe waɗi ɗo, ɗe Allah fodi, nde njoddi ndi Allah fodi e hoore ɗe golle ɗo. Hanki en jantino wondema golle ɗen, sa waɗi ɗe tun, njoddi ndin a jeyi, ko soodugol woni hakkunde ma e Allah. "Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum." On sooda woni. Si a waɗi njoddi ko fodi kon, déjà a hendike. Ko lutti, yani a jeyi ɗum ɗon, woni ka compte ma. Ko lutti ko ha ñande tawoyɗa mo o ƴetta o wiyama ihin. Kono no ɗuuɗi ka Alquran ajruhum ka arata. O wi lahum no woodani ɓe ajruhum njoddi maɓɓe ndi inda rabbihim ka jeyɗo ɓen, ka joomi maɓɓe. On jeyɗo ɓe moƴƴinowo fi maɓɓe mo toñata ɓe mo bonnata haaju maɓɓe. Ka on njoddi maɓɓe ndin no ton. Wala khawfun alayhim, kulol ala e hoore maɓɓe. Wala hum yahzanuna, ɓe wonali sunoytoɓe. E iman on ɗo ko gomɗinal ngal e kala arkanuji muɗum. Amilu salihati, golleji moƴƴi ɗin fuu no naata nder ɗo. No jeeya e majji julde nden, no jeeya e majji o zakka serkitaɗi ɗo ɗiɗi ɓaawo jumleede. E julde nden, ñinnugol julde, en jantinoke ɗum ɗo e ayaje feƴƴude, ko reenugol nde, hiwa nde, totta nde, ka nde haana totteede ɗon, fewndo nde nde haana totteede ɗon, e noone e alhaali no nde haana tottireede non. Hara fof e muɗum hiɗa yaadi e sunna Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Zakka on kadi ko wano non, ko tottugol zakka on no haana warreede non, fewndo nde haana waɗeede ɗon, jonna kadi haanaaɓe jonneede ɓen. Kono ɗo woni jonnugol zakka on. Allah serkiti ɗiɗo ɗiɗi ɓaawo tawde hiɗi naati e nder amalu saliha, min babi atfi al khassi ala al am, ko li bayani ahammiyati hada al khas. Sabu hollugol ɓural o khas ɗo. Julde nden ko thani arkanul islam ba'da shahadatain. Ko ɓuri mawnude kon e dewe ɗen fop ko julde nden. Ko ɓuri hittude e golle neɗɗo on kon fow ko nde julde. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah." Ko neɗɗo on attete ñaawanoyeede ñande darngal, seɗaneede, peesane, ndaare, cekane, ko nde julde. Ɓe maaki si tawoyaama nde moƴƴi, golleeji makko ɗin fof tawoya hino moƴƴi. Si tawoyaama hino boni, golleeji makko ɗin kadi tawoyta hino boni. Kala yeɓuɗo julde, ko hedditi kon ɓurata yeɓude. Ɗum ɗon ko huunde nde sikke wo alaa e muɗum. Neɗɗo ko anndirta salah makko on, ko reenugol mo julde nden, hiwugol mo julde nden, wattugol ila e mayre. Kala yeeɓuɗo julde wota hoolo mo, haray ko yeeɓuɗo diina mum. O yeeɓi diina mum, ko dandata mo kon e lette Allah ɗen. On na haqqe ma o ronkata yeeɓude, o yeeɓay few. Idan, Allah serkiti ɗiɗo ɗiɗi, julde nden, sabu kayre ɓuri mawnde dewe ɗen. O hikki ɗon zakka on, ko zakka on woni salis arkanul Islam. Si iwi shahadatayn ɗon, iwi ñinnugol julde nden, ko tottugol zakka on ɓuri hikkude ɗon e dewe ɗen, sabu zakka on ko haqqe Allah e haqqe tagoore Allah nden, miskinaaɓe Allah ɓen hawtondiri e muɗum. Haqqe Allah ɓaawo kanko yamirma ya waɗu, ko haqqe makko ya jaɓu yamiroore makko nden. E haqqe non ɓe o wi'i ɓen yo ƴette jonne. O wi'i, "Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila, aw faturaddu fi fuqaraihim," aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Allah sifori ɓe ɗo ni, o holli njoddi maɓɓe ni no tabiti ka makko kanko subhanahu wa ta'ala. E ɓaawo noon jooni o feññinande en e bone o riba. O holla en battane muɗum on, yoga e battane mum ka aduna ɗo o e ka laahara. O holli en wondema gomɗinɓe ɓen haana wawde non, ɓa ko sabu ɗum o mantiri ɓe ɗo. O wi ɓe, "Wa amilu salihat," ɓe golli ko moƴƴi. Ɗum no holli ko ittotoɓe riba. O noddiri en non o sifa gomɗinal ɗon. O taƴani en non fi ko wiyete kon riba. O hombi ɗon yewtere muɗum nden. Si taw no woodi sikkitiɗo, est-ce que Ali Imran, aya Ali Imran on, ka Allah wi ɗon, "La ta'kulu riba ad'afan mudha'afa." Wona nahyi on, wona li tahrim. Awa haray oɗo aya ari feññini sabu ko ɗo sakkiti tippaade on ton. O aya ɗo, ɗe ayaje ɗe on janta ɗo, ko kanje sakkiti tippagol e Alqur'an on. E Allah wi, "Ya ayyuhalladhina amanu," hey ko ono yo gomɗinɓe. "Ittaqullaha," hule Allah. Hule Allah, rentoɗon e makko. Hulugol Allah, ko waɗugol ko o yamiri kon embere feere maɗa nden. Acca ko haɗi kon fuu woɗɗitoɗa. No jeya non e hulugol Allah, accugol o riba, woɗɗitomo, pottitomo few. O wi, "Wa dharu," tertoɗon kadi, "ma baqiya," kon ko hedditi, "minar riba," immorde e riba. Kala ko tawno hiɗon mari contrat ji riba, on hendaaki taho, riba on, on ƴettaali, terte. Andi Allah wi'ino dow ga seeɗa, "Fantaha falahu ma salaf." Ko feƴƴi kon, haa ado haɗoore nden hewtude ma, Allah feññini ñaawre mum nden, o wi ɗum ɗon ko an jeyi, aw kama. Jon mo jantaade noon fii ko awodaɗaa kon ɓaawo muɗum, ɓaawo a anndude. O wi, "Wa dharu," terte, accite, "ma baqiya," ko hedditani on e ahdiiji, "minar riba," immorde riba. "In kuntum mu'minin," si woni on laatike kon gomɗinɓe. Si tawi koye haqiqa wonɗon, ko e soobe wonɗon, naaka ɗenngal ɗo tun gomɗin non, finne nden no nder ga gomɗinal ngal, tawi koye gonga non, walline. Woɓɓe yo aya ɗo, ko e Saqif woni ko tippi yimɓe Taif ɓen. Yimɓe Taif ɓen ko naatunoɓe l'islam takko fathu Makka. E ko yimɓe golliraynoɓe riba moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa kamɓe e Quraysh. Fewndo ɓe naatta ka l'islam, hari ɓe mari contrat ji njani hakkunde maɓɓe Quraysh e woɓɓe goo. Ko yimɓe marnoɓe jawdi. No tawano non, no fillora non ka tarikh, naatugol ɓe ka l'islam ko sulhu wanno hakkunde maɓɓe e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe waɗan Nulaaɗo charte, ɓen ni gasi, men jaɓi, men naata ka l'islam. Kono tawi, ɓe humpitike riba on harminama. Ɓe wi kono haray ko men mari kon e riba e contrat ji fof men hendoto. Nulaaɗo ka rerɗugol fiyo ɓe naatu l'islam, jaɓani ɓe. Allah addi aya on, o taƴi ɗum ɗon, o firti on contrat maɓɓe kamɓe e Nulaaɗo ɗon. Allah wi, "Ittaqullaha," hule Allah. Andi ɓe naati ka l'islam, o wi ko onon yo gomɗinɓe, hule Allah, tertoɗon ko hedditi kon e riba. "In kuntum mu'minin," so tawi koye gonga wonɗon kon gomɗinɓe, haray waɗe ɗum ɗon. Aya on non, hay so woni tabiti koye maɓɓe ɗon o tippi, wona fi maɓɓe kamɓe tun. Al ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Aya on non mofti ɓe, no mofti Quraysh en, no mofti ɓe ɓe wurdo, no mofti wonɓe hakkunde men e maɓɓe, no mofti en enen ɓe jooɗiɓe ɗo, no mofti arɓe ɓaawo men wo ha ñande Allah ronti lenni e ko woni hoore mayri. Kala wiɗo gomɗini himo tawa e noddaɗo ɗo, ndu noddandu ɗo. Hulu Allah, an e gomɗinɗo, tertoɗa, accita ko hedditi kon e contrat ji maɗa riba, ahdiji maɗa, ko ahodaɗa e riba. Si tawi a laatike koye haqiqa wonɗa ko a gomɗinɗo. Fa in lam taf'alu, si woni on waɗali, on salike on waɗali, kamba on ari. Dow ga hollugol battane mum on ari, ɗo ñaawoore nden ari taƴaama. Jooni non haɗeede hatta waɗde. Woɓɓe ko hulɓinaa o, hay lette ɗen ɓannaaɗa, ɓe wi'a, "Si a waɗii ɗo, ko ɗo fokkutuɗaa, hara mo suti, hay taa o waɗa." Ɓay non ko non woniri neɗɗo on, haɗeede hatta mo waɗde wonde, Allah wi, "Fa in lam taf'alu," si woni on waɗaali, "fa'dhanu," haray annde, ay i'lamu, fa'dhanu bi maana i'lamu, ay annde. Ibn Abbas radiyallahu anhu, e karamokooɓe buy no firi mo dow hay ganndal ngal. Ɓe wi yanane, ay istayqinu. Annde ganndal wondungal e yananeede, ganndal pellital, ko sikke wo alaa e mum. Bi harbin, e fii hare, min Allahi, immorde e Allah, wa rasulihi, e Nulaaɗo makko. So woni on sali, hare teddungal e mon, hare fukkitanii on, hare fewti e mooɗon. Annde ɗum, annde humpite fii hare. Ɗen hare kadi ko honto iwata? Ko ka Allah. Min Allahi, immorde e Allah, wa rasulihi, e Nulaaɗo makko on. Allah yamiroowo on, e Nulaaɗo makko, waɗoowo ko Allah yamiri kon. Hare waliki hakkundeeji mooɗon. O kalima ɗo fa'dhanu, e himo janngira bil maddi, fa'adhinu. Jumhur on ko ni janngiri mo fa'dhanu, no janngirɗen mo ɗo ni. E woɓɓe e karamokooɓe Kufa, qurra'ul Kufa, Hamza wa Shu'ba, ɓe janngi mo fa'adhinu. Fa'adhinu min al adhan, ay min al i'lam, ay fa'a'limu. Yani, a'limu ghayrakum ba'da ma alimtum. Yani, annde e riwaya mo jantuɗen ɗo on. Ɗimmo on humpite, yani, anndine on mo wonaa on. Si woni on sali, haray humpite jama on fof, haray yani hakkunde mooɗon e Allah. Sabu ɗe tultata. Neɗɗo non, anndu humpitugol mo ngol ko tuma taw o humpiti. Ko ɗum ndaare qira'aaji ɗin luutondiral alaa. Qira'a ɗiɗi ara e aaya gooto, hara maana majji on hino serti ko naa ɗi luutondira. Ko imma oya dewti e hoore oya, ma oya faandi goɗɗum, oya faandi goɗɗum, taw luutondiral o alaa hakkundeeji muɗum. Fa'dhanu, annde onon tigi, humpite onon tigi. Fa'adhinu, humpite on mo wonaa on, hollite on mo wonaa on. Bi harbin, fii hare, min Allahi, immorde Allah, wa rasulihi, e Nulaaɗo makko on. Sabu ɗum ɗo, karamokooɓe goo no wi'i, kala golliroowo riba, haray wali amro on, lanɗo on, ñaawoowo on, no haani mo haɗude. O wi'e yo tuubu, yo iw e muɗum. Si o salike, haray mo duwa wareede. Ɓe wi sabu Allah déclari guerre hakkunde muɗum e ñaamoowo riba, golliroowo riba. Allah déclari guerre hakkunde maɓɓe. Hare, jooni non, ko an lanɗo on, an ñaawoowo on, ko an woni lonto Allah e ñaawugol ngol, ñinnugol sariya makko on ka hoore leydi e ka nokku ka laamiɗaa ɗon. Woɓɓe no woli ngol konngol, no jeyaa e maɓɓe Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Bal hiɓe filli, Ibnu Abbas no filli, o wi ñande darngal, wi'anoyte on ñaamoowo riba, gollitiroowo riba, haray ɗo taw jamaa on e wattuyla. Si en wi'i ñaamoowo riba, na ƴettoowo tun ñaama ka hunduko mum. Ko dunkitorgol ngol fow. Aya on ga udditiraama, "Alladhina ya'kuluna riba", ɓen ɓe hino ñaama riba. Sa yiɗi to de firuɗo, ɓen ɓe hino dunkitora riba, sabu wonaa ñaamugol ngol tun. Ñandu ndun ko addiraa ɗo, ko sabu ko ɓuri ɗuuɗude kon e faandunde jawdi ko ñaameede. Neɗɗo ñaamay ko ɗuuɗi so soda ko ɓorno. O ñaamay ko ɗuuɗi so darna suudu. O ñaamay ko ɗuuɗi so ɗaɓɓa mbaɗɗateeri. Ba faandunde ɓurnde ñande nden ko ñaamugol ngol. Kono fof no mofti. No wayi ko Allah wi ɗon, "Inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara." Ɓen ɓe hino ñaama jawle alyatima ɓen e hoore tooñe, ko yiite ɓe on ñaamude ka deedi maɓɓe. Mo ƴetti ndi non sunni. Ma mo ƴetti ndi okkitiri. Ma mo ƴetti ndi bonni, seeki. Haray o naata e ñaawoore nden? Haray mo naati. Haray mo naati. Idan wona akl on biddati woni ko faanda, ko duncitorgol nden huunde ɗo woni ko faanda. Idan Ibn Abbas o wi'i, ñaamoowo riba on, ñande darngal o wi'anoyte, ƴettu joga maaɗa on, an e Allah on hiɗon arde haɓugol, ƴettu arme maaɗa on, khudh silahaka li harbin ma Allah. Qadiya on no hulɓini. Fii riba on no hulɓini haa, musidɓe julɓe, neɗɗo no haani woɗɗitagol ɗum, o rento e muɗum fota, o muñño nafoore ko woni e mum on. Mugriyat on no ɗuuɗi e mum haa, tonooji ɗin no ton haa, kono lette ɗen no ton kadi goy. ko kanje non sakkitoto. Si woni wuli on sakkitike weli on, muñño on weli ɗon. Wuli on e weli on, si woni ko wuli on sakkiti, muñño weli on. Yo taw ko weli on sakkiti, wuli on atti, muññoɗaa ɗon, heñaade feƴƴa yaha ka weli ɗon. Kono so tawi ko wuli on sakkiti, muñño kon ko weli ɗon. Tentini so tawi nguli kin ko hakkunde maaɗa e Allah. Sabu Allah wi'ino en hanki o aya, "Wa ma lidh-dhalimina min ansar." Tooñuɓe ɓe alaa wallooɓe. Ñande darngal mara sortooma kala sornuma ɗon. Hay ya tefane ko be Allah newna, taw ya tefane. Ko be o newnana tefoowo on, ko be o newna yo tefu e fiima si tefaneɗaa. Idan, adi on no hulɓini riba, ko no mari lette hulɓiniɗe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidayhi." Njowo no huɗa e riba on. Ñaamuɗo on e ñamminɗo on e winduɗo on hakkunde maɓɓe. Kaare, kaare haldi hunde kaare. Windani men ɗo baaba. Hara yewti wattu ila. Ta winna hay gooto fi riba. E seedtotooɓe ɓen, alhaji kaare, alhaji kaare, ara meɗen faala on seedinde ɗo, min o ɗo min haldi hunde kaare. Awa ella ala winde. Ɓe winda ara signa. A ñaamal ɗon hay 1 franc kuɗndi ndi on fof on naati on foti. Neɗɗo e wattoyata amuyigol mo haray ɗon on yaafoto. Ɗum ɗo mi seedotaako ko riba. Hay so woni ko baaba ma. Hay so woni ko nene gooto, wi ɗo on yaafo singa. Mi seedotaako on ɗo ko riba, bal potti ton ɗo accutu ɗum ɗo. Hay ta hersu goɗɗo ɗum haa signanaa mo ɗum, seedanoɗaa mo. Ta hersu goɗɗo ɗum haa windanaa mo ɗum. Hay so ko patron ma, so faala o yaltini golle. Ko Allah jogii arsike ma ɗon, wonaa kanko. Mo acciti huunde fii Allah, Allah lontinanay mo ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Ɗum noon ko huunde mujarrab. Idan, neɗɗo on, ko ɗum ɗo Allah noddi mo e muɗum, o addi o kamba ɗo. O wi, "Wa in tubtum," si woni noon on tuubi, on acciti riba on, falakum, haray no woodani on, ko onon jeyi, ru'usu amwalikum, ko e jawdi mooɗon ndin, yani hoore jawdi maaɗa ndin, ko ƴettuɗaa kon naɓuɗaa ka riba 10, fii ya heɓu 11, 10 on ko an jeyi. Na on ɗo wi'aɗaa ya accutu. Ko go'o ko fawtii ɗon kon. Ɗum ɗon ko an jeyi. Falakum ru'usu amwalikum. Hino woodani on, hiɗon jeyi hoore jawdi mooɗon ndin. La tadlimuna, ka tentinangol ma ɗum ɗo, Allah wi'i, "La tadlimuna," on tooñataa. Yani khabarun fi ma'na an-nahy. Yani wota on tooñu. Ta on tooñir ƴettugol riba. Wala tuzlamuna, on tooñataake. On tooñirtaake ɗuytaneede jawdi mooɗon ndi jonnuɗon ndin. 10 maaɗa on, hiɗa jeyi mo ko laaɓi pos, sariya on no jonnu ma garanti a hettu mo. No jonnu ma, no darani ma, no darorante no fof fii a hettu ko jeyɗaa kon. Kono ta ƴanto e huunde yo fawto hoore ɗon. O wi, "Wa in kana dhu usratin," si woni laatike non ko joomiraawo satteende. Hombo? Ñawlaaɗo on. Si tawi woni ko joomiraawo satteende, yani sattiraaɗo, ɓittiiɗo, ɓittorɗo anngal, o maraa ko yoɓira. Allah wi, "Fa nadiratun," haray ko nennugol, nennangol mo, ila maysara, haa e neweende, haa newanoo mo. Ko nennangol mo, muññanoo mo, haa e saa'i. On haldi lewru, lewru ndun timmi heɓaaki. Na wi'u ko bee tun heɓoo. Haray, wi'u gasi jooni a lewru arooru, nennan mo. Si na ara a yi'u ko mumatala o woni waɗde salaare, mo waaw ma yoɓude kono sali. Ɗon, ndaaru kadi sariyaaji ɗi, yani ɗate ɗe sariya on wallin ɗen, wullitoɗaa ka haana wulliteede ton. Fuɗɗoraa ka affaire sociale, non si yahaa ka sariyaaji dow to. Ettoɗaa ɗo an hara an kono problème ɗuytora, no problème ɓeydora. Kono si woni o mara, Allah wi, "Fa nadiratun," haray ko nennangol mo, ila maysaratin, haa e neweende. Haa neweende heɓoo. Nde heɓi wo, ko ɓaawo lewru, ko ɓaawo yontere, ko ɓaawo hitaande. Idan, haray ko ɗum ɗo Allah noddi en e muɗum, ɗum ɗo noon ko huunde marnde ɓural moolanangal. O kalima ɗo maysara, mo jannga bi dammi siini, ay maysura. Ɗiɗi ɗi noon ko ɗemngal Arabu ari e muɗum, ko lugatan, maana ko gooto, ko Imam Nafi woni ko janngiri noon. O wi, "Wa an tasaddaqu," nde waɗoton noon sadaka, yani nde okkoton nden ñamaande ɗon, wonande on ɓittiiɗo ɗon, on mo nennanɗaa ɗon, mo wi'aɗaa ɗon ya nennan, woni ko ɓaawo a nennande mo, tawɗaa haa hin ɓitte nden no ton, woni ko atti a waɗande mo nennugol, to de gila ka lajal mon aranal ngal timmi. Nde okkataa mo ɗum ɗon, khayrul lakum, ko ɗum woni ko ɓuri on moƴƴande. Allah subhanahu wa ta'ala on ko seeɗa seeɗa o ne'irta en. O nodda en e huunde nden, so itti en ɗon, o naɓa en ko ɓuri ɗon dow ɗon moƴƴude, o itta en ɗon, o naɓa en haa o hewtana en ka ɓuri towude ɗon. Piiji bonɗi ɗin kadi, ko yo fuɗɗor haɗugol en toso kunkun, O haɗa en hikki kun ɗon kun, o haɗa en hikki kun ɗon kun. Sen ndaari beere nden no haɗiraano ko étape ji nayi, marhalaaji nayi nde haɗa. O riba ɗo, wano non nande wootere. Aya on ka Suuratu Rum, Allah hollu tun moƴƴere alaa e mum. "Wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwali nasi fala yarbu inda Allah." Neɗɗo jom hakkil fof sinnama huunde nde ɗo nde moƴƴaaka Allah, nde mawnataaka Allah, o woɗɗitoto nde. Kono heddoto haa yimɓe woɗɗitaaki, aya on ka Ali Imran ari, haɗi. Tawi haa hinno jilɓi no e wasi ko faala ɗo, waɗa faa ɗo, acca ko lil istihbab, ma on no nahyi on ko lil karaha, o ɗo aya ɗon ari taƴi, holli wonde makko li tahrim, taƴi, addi kadi kamba. Ko seeɗa seeɗa Allah subhanahu wa ta'ala o ne'irta en. Ko ɗum o wi en ɗo, haray ko ya nennan oti. O wi ma taw ta ɓeydu e hoore makko hay e huunde. Ko jonɗa on ko ɗum ƴantata. O watti ɗum, si woni ko sattiraaɗo ko ya nennan mo, muññoɗaa mo haa yeeso. To de haɗi okkaa mo, muññanoɗaa mo. Ɓural moolnal ngal no e ɗum. Joli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e hadis mo karmokooɓe hadis buy filli no jeya maɓɓe Imam Muslim. Ka Nulaaɗo maaki, kala on nennanɗo ñawliiɗo ɗum. Kala on nennanɗo ñawliiɗo ɗum. Maa to de o muññani mo, o montani mo. Ɓe maaki ñande darngal ko ka ley ɗowdi Allah o wonoyta. Ñande darngal ko ka ley ɗowdi Allah, ñande naange ɓanna haa ka hoore ko'e ɗo. Hara nguli kin ko Allah tun anndi ittiri makki. Nden ñande Allah no waɗi ɗowdi spécial ka o waɗata noone yimɓe. Eno jeyaa e ɓen njeɗɗooɓe ɓe Nulaaɗo janti, hanki en jantino goɗɗo e maɓɓe. Hombo wi'uɗen? On ittoowo sadaka suuɗa mo, haara nano ngon anndaa ko ñaamo ngon jonni. On ɗon ko ɗon wonoyta. Awa no jeyaa e ɓen ɗon kadi wonoyayɓe ɗon, harna ɓen njeɗɗooɓe ɗa, oo ɗo. Nennanɗo ñawliiɗo ɗum sabu ɓittere makko. Maa to de okka mo sabu o alaa. Waɗira ɗum fii Allah. Har na waɗirgol ɗum janngo no habbii mo ko hannde hewtan ma. Na waɗirgol ɗum hara ko ɓoggol ɓorni ka daande, minti ka hiɗa nuli mo ɗo, hiɗa nulitiri mo ɗa. A waɗiri fii Allah, a yejjitii mo kanko e ɗum ɗon fof a mo ñike. On artata e ɗum ɗon happo ma, ko an e Allah hannde kala lutti hakkunde mon ɗum ɗon njoddi maaɗa ndin. Nulaaɗo maaki, o waɗɗo ɗum ɗon, ñande darngal ko ka ley ɗowdi Allah, Allah waɗoyta mo. Aɗa jama wattu ila moƴƴa e fii e nden toɓɓere ɗon. Joli e maɓɓe ka ɓe maaki hadis. Kamɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hadis wonɗo ka Sahihayn. Ɓe maaki neɗɗo nun, o laatino ko njulaajo. O wi'ay gollanayɓe mo ɓen, yani so hawri e nder kaydiiji maɓɓe ton ka winnda, gollanayɓe mo ɓen, o hawri ton goɗɗo o ɗo ko sattiraaɗo, mo anndi mo, ko ko ñawli ɗo, si oɓugol no mettani mo fii. O inne golloɓe ɓen, yewtane o ɗo, muññane o ɗo, no gasa Allah muññano en. Allah subhanahu wa ta'ala on sabu ɗum, Nulaaɗo maaki, "Fatajawaza Allahu an", Allah muññani mo. Ɓe maaki hadis goo kadi, ñande darngal, Allah addoya e neɗɗo. O wi'a mo, "Ko honɗum waɗanɗaa mi ka aduna? Honɗum rewirɗaa mi?" O wi'a, "Allah, hay huunde fayda mi waɗanaali ma. Si wonaa mi laatino ko mi soodoowo yeeya. Mi laati miɗo hoynana jamaa on ka coggu. Mi laati, si mi tawi ko sattiraaɗo kadi, mi muññanoo mo." Allah wi, "Ko min ɓuri hanndude e newingol, yani hoynugol, mi hoynanii ma. Yani muññanike ma bakkatuuji maaɗa ɗin, ƴewnata aljanna." Ɗe hadiseeje ɗo fof hiɗe selli, ko imma hiɗe ka Sahihayn, ma hiɗe wootere e majje kanje Sahihayn o, hiɗe selli ken. Idan haray neɗɗo taw ndaaru hannde ɗo tun, ndaaru kadi janngo on. Ta haɓɓito an jawdi maaɗa ndin fof, ko a ñaamayni ɗo ndi fof may lanna, ƴettu wondi waɗa yeeso. Kon ko waɗirɗa yeeso, ko ɗum ɗo woni ko jeyɗa. A waɗay ɗo gokkun ni, hara ko marɗa kon ka Allah no ɗuuɗi. Nde fodoore ɗo, ko Nulaaɗo maaki ɗo, mo nennani sattiraaɗo ñamaande. Yani ñawliɗo ɗum sattiraaɗo, ma yewtani mo muññanike mo. Woni ko 500 francs, woni ko 1 million, woni ko 100 millions. Nelaaɗo happaali. Ñamaande ko ñamaande. O ɓittoraama, o sattiraama, o waawal mo yoɓude. Ko woni o ñamaande hakkunde mon, sa nennanii mo, hara nennan mo, gasi jooni waɗen haa yeeso, nde newi wo. Ma o tode gasi ɗum ɗon, sele ɗon, yejjite fii mum. Njoddi maaɗa ndin ka ley ɗowdi Allah wonata ñande darngal. Ɗum ɗon goo. Watta ɗon non, ndin njoddi kadi Nulaaɗo maaki ɗa, oɗa ko Allah waɗani mo kon, ɗum naafi mo kanko tun. Allah muññiranto ma sabu ɗum, yewtane bakkatuuji ma sabu ko yewtanɗa oɗo kon ñamaande ko woni hakkunde moɗon, tawde ko ɓittoraaɗo. Idan haray, ɗum ɗo fof ko ɓure ko yowondiri e nennangol e ɓittoraaɗo, kañum e toode okkugol mo. O kalima ɗo, "Wa an tasaddaqu", himo jannga e noone goo kadi, e bi shaddi as-saadi, "Wa an tasaddaqu." Jumhur on ko non janngiri mo. Ko Imam Asim janngi mo, o janngi wondiɗo e defte ɗe jogiɗen ɗo ɗen, "Wa an tasaddaqu", nde waɗoton sadaqa. Aslu kalima on ɓe wi'i, Ko tatasaddaqu, taaji ɗiɗi. Taaji ɗiɗi, ko ɗon aslu kalima o. Tatasaddaqu. Asim, kañum ka janngi muɗum, monti taa goo, lutti gooto, wi tasaddaqu. Maana on ko gooto, aslu on e ɓaawo monteede ko gootum, serta. Qira'a ɗin mo jumhur on janngi on, tasaddaqu. Toujours aslu on ko kalima gooto on, tatasaddaqu, ɓe ƴetti oya taa, ɓe waɗi mo idgham e nder saado on, sabu hiɗi ɓattondiri makhraj. Kanji ɗiɗi hiɗi ɓattondiri makhraj, taqarub no hakkunde majji. Ka idgham ɗo ton ko wiyetee idghamu al-mutaqaribain, karfe ɗiɗi ɓattondirɗe makhraj. E taa on honto won makhraj makko? Ko hoore ɗenngal ngal ɗo, kañum e fuɗirde ñiiƴe dowje ɗen, ñiiƴe yeesooje dowje ɗen. Ko ɗon ɗenngal ngal takkoyto, ngal takkoo ɗon taa on, ko ɗon yaltata. Saado on ko hoore ɗenngal ngal, kañum e ñiiƴe dowje ɗen. Woɓɓe wi'i e hakkunde dowje ɗen e leyje ɗen ɗo, hakkunde majje. Woɓɓe wi'i ko e sera dowje ɗen tigi. Fof muɗum no ɓadondiri e taa on. Sabu ñiiri nden gila ka fuɗirde mayre dowre nden haa ka nde haaɗi ɗo woɗɗondira, no ɓattondiri. Jooni noon si ɗum ɗon ari e jannginji goo, e kalimaaji goo, ɓe waɗa ɗi idgham. Na noon ka ari o. Ko wiyetee idgham e idhar e ñaawooje muɗum, ko yowndiri qiraat fof, qiyaas alaa e muɗum. Ko lonnginetee ɗum, ƴettetee ɗum, sabu ko eggaa ɗum e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum a yi'ay kalima, himo ara ɗo e nokku o janngi e noone ɗiɗi. O ara nokku goo hara ko noone gooto o jannga. Nafs kalima o. Wono Ibrahim, kalima Ibrahim, nokkeeli goo ko Ibraham e Ibrahim, fof no ari. Nokkeeli goo hara wonaa ɗiɗi ɗi no hara ko gooto. Ko ɗum mo bee kono eggirana noon e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara na yowtinano tun wiyaama taa on e saado on hikkondiɗo idgham waɗaama, ka taa e saado hikkondi waɗa idgham. O riwaya on no ƴettirɗaa mo non, ko non hanɗaa mo janngirde. Almuhim ɓen ɗon, ɓe ƴetti taa on, ɓe waɗi mo idgham e nder saado on, ɓe naadi mo nder ton, ko ɗum wiyetee idgham, lombindirgol. Ɓe ɓisi mo nder ton, saado on ko ɗum addi ciddal ngal e hoore makko woni tasaddaqu. Maana tasaddaqu, kañum e tasaddaqu ko gootum, on waɗa ton sadaqa. Kono ka sattinaa ɗon, no holli wondema ya wattu ila e muɗum, hittin e muɗum, ɗuɗɗina sifa ɗen golle ɗon. Sabu karamokooɓe ɓen ɓe wi'ay, "Az-ziyadatu fil mabna tadullu ala az-ziyadati fil ma'na." Allah wi, nde watton sadaqa, ko ɗum woni ko ɓuri moƴƴande. In kuntum, si woni on laatike, ta'lamuna, hiɗon anndi. Enen ɗo non en anndi. En nani hadiiseeje janngaɗen, en nani aaya on. Haray etoɗen ko konɗen janngude, gollitiren ɗum, ne'oren ɗum, ɗiniidi ƴel Qur'aana woni en e ne'ude. O wi, "Wattaqu yawman." Ɓaawo ɗe ñaawooje arde ɗo fow, haɗooje e kambaaji, e mantoore yimɓe moƴƴuɓe, e kamba saliiɗo ɗoftagol Allah e Nulaaɗo makko on ko accugol riba on. Allah wi hombiri aaya on, ɓaawo o yamirde en ka woɗɗa hay seeɗa yen hulu Allah, o wi, "Wattaqu yawman." Hulee ñalaande. Hulee ñalaande. Turja'una fihi, nde rutteteɗon e muɗum, ila Allahi, ka Allah. Woɓɓe janngi ɗo, tarji'una fihi, Abu Amr ibn al-Ala. Tarji'una fihi, nde ruttotoɗon e muɗum ka Allah, ila Allahi, ka Allah. Hulee nden ñalaande, sabu nden ñalaande ko ñalaande sattunde, ñalaande ñirɓiniinde, ñalaande hulɓiniinde. Allah wi'i e ɗenngal gomɗinɓe ɓen, "Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Ñalaande ñirɓiniinde, ñalaande niɓɓutunde, ñalaande hulɓiniinde. Ɗum ko ñalaande darngal, ko ñalaande hulɓiniinde. Allah wi'i, "Inna zalzalata sa'ati shay'un azim." Dillande darngal ngal tun taw, naatugol ñallal ngal tun taw, ko masibo. Ko masibo Allah no sifori non e ñalaande nden. "Fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu wildana shiba." On nden ñalaande non, ñalaande nde paykoy bobo heɓata puri e muɗum, hakke kulaleeji e ko woni e mayre. Allah wi'i en ɗo, nden ñalaande ɗon non, hulee nden. Sabu ko ñalaande nde rutteteɗon e muɗum ka Allah e janngingo. Oya jannginde ruttotoɗon e muɗum ka Allah. Idan, Allah hulɓiniri en nde ñalaande ɗo, hollugol le wondema ko ko wona ɗen e haɗeede ɗo e yamireede, ɗum nani tun. Mo waɗi, a tawoyay ɗon. Mo salike waɗugol, o tawoyay ɗon. O wi, "Thumma tuwaffa." Ɓaawo on rutteede, ma ɓaawo on ruttaade ka Allah, refti ɓaawo ɗum, tuwaffa, yoɓe haa timma. Kulla nafsin, kullu nafsin, kala wonki, kala neɗɗanke, o yoɓe haa timma. Nafs on ɗo, no mofti kala wonki. Aslu on, ko enen yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, kono hay kulle ɗen. Allah wi'i, hatta, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Hatta yuqtassa lishati aljamma min ashati alqarna." haa yotte e kol dammol kol alaa halaadu, e dammol markol halaadu yiwunoo kolkol. Hay kulle ɗen ko ɗe hawindirta, ko ɗe bootindirta, ko ɗe tufindirta fof, Allah ko nunɗuɗo. Nunɗal makko ngal ko mutlaqan. Kumbe hettoya yoɓoyte. Si feƴƴi Allah wiya, "Kunu turaban, kuni turaban." Kulle ɗen fof wonta leydi, yaa kañum alaa innugol naata yiite ma naata aljanna. Lutta noon yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin. Ko ɗum Allah wi ɗo, "Kullu nafsin", kala wonki yoɓe haa timma, "ma kasabat", ko ki faggiti kon. Moƴƴi ɗin yoɓeɗaa haa timma. Bonɗi ɗin kadi ko Allah yaafaaki ma kon, o yoɓe embere muɗum haa timma. Hara o ɓeydanaali ma hay e huunde e tooñe, o ɗuytanaali ma hay e huunde e moƴƴere, ko ɗum o hombiri aaya on, "Wa hum la yuzlamuna", hara kamɓe ɓe tooñoytaake. O aaya ɗo, Ibn Abbas radiyallahu anhuma e karamkooɓe buy no wi'i ko o ɗo sakkiti tippaade aayaji Alqur'aana on fuu. O aaya ɗo, ɓe maaki, Nulaaɗo ko balɗe jeenay wuurti ɓaawo makko. Woɓɓe wi'i, aaya sakkitiiɗo tippaade on ko aayatu dayn. O mo areten on e darsu meɗen aroowo on, inchallah. Woɓɓe wi'i ko aayatu riba. Yani ɗen aayaaje ɗe jantiɗen ɗo jooni haa hommbirɗen o ɗo, aayaaje attiiɗe mo ɗen. Karamkooɓe ɓen hawtondirɗi konnguɗi ɗo, ɓe wi'i mo bee e maɓɓe janti yoga e ko sakkiti tippagol. Ɓa sa ndaari siyak aayaaje ɗen soggande majje on, ɗee ɗo ko tippoduɗe. Ɗee ɗo ko tippoduɗe e saa'i gooto. Woɓɓe janti aayatu riba on. Woɓɓe janti o aaya ɗo, sabu ko aaya hulɓiniiɗo. "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah", ko aaya hulɓiniiɗo, woɓɓe janti o ɗo. Woɓɓe janti aayatu dayn on. Al-zahir ko ngol konngol ɗo woni ko hawtondiri e konnguɗi karamkooɓe ɓen, ngol ɗon ɓuri sellude. Ko ɗee aayeeje ɗo, ɗee ɗe jantiɗen ɗo hannde. E o aaya won mo wareten e muɗum, inchallah, e darsu meɗen aroowo, bi idnillah, ko ɗee ɗo woni ko sakkiti tippaade e aayeeje Alqur'aana on. Allah subhanahu wa ta'ala on faamin en ko wonɗen e janngude ko, newinana en gollitirgol. "Alladhina ya'kuluna riba", ɓen ɓe hino ñaama riba on. "La yaqumuna", ɓe immotaako, "illa kama yaqumu", si wonaa no immorta, "alladhi", on, "yatakhabbatuhu", mo hino hiilindira ɗum, "ash-shaytanu", seytaane on, "minal massi", sabu feetere ko heɓini mo. "Dhalika", ɗum ɗo, "bi annahum", ko fii kamɓe, "qalu", ɓe wi'i, "innamal bay'u", tabiti wondema ngeygu ngun, "mithlu riba", ko sifa e riba on. "Wa ahalla Allahu al-bay'a", Allah non o dagini njulayaagal ngal, "wa harrama riba", o harmini riba on. "Faman ja'ahu", kala wo on mo ari ɗum, "maw'izatun", waaju haɗoore, "min rabbihi", immorde ka joomi makko, "fantaha", o haɗiti, "falahu ma salafa", haray hino woodani mo ko feƴƴi kon. Ko feƴƴi kon o hokkaama ko kanko jeyi. "Wa amruhu", fiyaake makko on, "ila Allahi", ko ka Allah woni. "Wa man aada", kala wo on ruttiiɗo e riba on, "fa ulaika", haray no ɓen ɗon, "ashabun naari", ko kamɓe woni yimɓe yiite ngen, "hum", kamɓe, "fiha", ka yiite ton, "khaliduna", ko ɓe heddoytooɓe, ko ɓe luttoyayɓe. "Yamhaqu Allahu", Allahu on mehay, "ar-riba", riba on. "Wa yurbi sadaqati", o mawnina sadaqaaji ɗin. "Wallahu", Allah, "la yuhibbu", o yiɗaa, "kulla kaffarin", kala keefeero, "athimin", bakkonɗinɗo. "Innal ladhina amanu", tabitino ɓe gomɗinɓe, "wa amilu salihati", ɓe golli moƴƴereeji ɗin, "wa aqamu salata", ɓe ñinni julde nden, "wa atawu zakata", ɓe totti zakka on, "lahum ajruhum", hino woodani ɓe njoddi maɓɓe ndin, "inda rabbihim", ka joomi maɓɓe, "wala khawfun alayhim", kulol alaa e hoore maɓɓe, "wala hum yahzanuna", ɓe wonaali sunoytooɓe. "Ya ayyuhalladhina amanu", e kono yo gomɗinɓe, "ittaqullaha", hulee Allah, "wa dharu", tertoɗon, "ma baqiya min riba", kon ko hedditi e riba on, "in kuntum mu'minina", si woni on laatike ko on gomɗinɓe. "Fa in lam taf'alu", si woni on waɗaali, "fa'dhanu", haray annde, haray fellite, "bi harbin", e fii hare, "min Allahi", immorde e Allah, "wa rasulihi", e nulaaɗo makko on. "Wa in tubtum", si woni on tuubi, "falakum", haray no woodani on, "ru'usu amwalikum", ko e jawle mooɗon ɗen. "La tadlimuna", on tooñataa, "wala tuzlamuna", on tooñataake. "Wa in kana dhu usratin", si woni laatike ko joomiraawo sattende, "fa nadhiratun", haray ko nennangol mo, "ila maysaratin", haa e neweende. "Wa an tasaddaqu", nde waɗoton sadaqa, muññoɗon ñamaande nden, "khayrun lakum", ko ɗum woni ko moƴƴani on, ko ɗum ko ɓuri on moƴƴande, "in kuntum", si woni on laatike, "ta'lamuna", hiɗon anndi. "Wattaqu yawman", hulee ñalaande, Turja'una fihi, nde rutteteɗon e muɗum, ila Allahi, ka Allah. Thumma, refti, tuwaffa kullu nafsin, yoɓe haa timma kala wonki, ma kasabat, ko ki faggiti kon, wa hum, no kamɓe, la yuzlamuna, ɓe toñataake. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.